Nyalande 16 tindol gawowo. Gorko goto saroyino gawri mum. Nde o sarata nde woodi hen ko yandi e laawol he ndi yaɓɓa. Colon tokosoñ ngari cikkindi. Hen hunde yanni kadi e korkaaƴe. Caggal nde ndi fuɗi hokkere jaggindi ndi yoori kos. Hen hunde yani e nder huɗo ñaatko. Huɗo kone fuɗi e gawri ndi yartindi. Hen hunde yani e dow leydi moƴƴiri. Fuɗi ha gubi waɗi gawri kewndi. Abere fof wonti temedere. Ceerno, ko waɗi aɗa haalda tindi e yeeso diɗɗe. Onon on peññinama sirluji laamu Allah ɗi. Woɗɓe ɓe kañumen kalanaɗi tan koye tindi bele aɓe ndaara ɓe jeyani. Ɓe keɗo ɓe nanani. Ko ɗum ɗo tindol ngol firata. Gawri ndi ko haala Allah. Njandi e laawol ndi ano minta ko heɗotoɓe ɓe. Ibilisa ara itta kongol ngol e ɓerɗe maɓɓe e mbasa gonɗinɗe e dandede. Njandi e korkaji ɗi ano minta ko heɓiroɓe haala Allah weltare ɓe. Tawa noon ngala ɗaɗi. Ɓe gonɗinat saha tan. Kono noon so ɓe ƴewtindama tan ɓe ceerate hoolare. Njandi e huɗo ñaatko ndi ano minta ko heɗotoɓe haala ka. Goppa ngaluuji belenteji aduna miijoji e cikkitaje jarto ɗumen. Ɗi ɓendata ha abada. Njandi e leydi moƴƴiri ndi ko heɓɓe haala ka mofti ɗum e ɓerɗe ɗoftoɗore gongiyanteje ma wodde muñal maɓɓe jibinani ɓe. Hol hen lesdi ndi ɓerdam nandata hande o? Holko haɗi mi wonde lesdi ndi o yiɗi mi wona ndi? Holko pot mi wadde mbele miɗo yenya?